Ok. Non m'emboîte pas de main. Non m'emboîte pas de main. Voilà. Hop. Oh. Voilà. Hande gonɗen koye 21e siècle. Ɗo e nokku ene wiye bondji waly. Pour ɓe jara alay sago maɓe gaabo ɓe mbaɗa gaabi. Holto ɓe wiyeteɓe ko lamɓe jeeya koye mon fuɗɗorade e président de la république mo parnorto ɗon mo titorto ɗon mo mbiyoton koye mon jeeya hande holto ɓen goni wiyeteɓe ko député ji à l'assemblée nationale holto ɓe goni ɓe ganduɗa hay hunde ala ko goniri toon e assemblée sona ƴettodirde e fewndirde liggey oɗon jogui holko woni liggey o ndaare hande bondji waly e gure goɗɗe ɗe gona bondji waly vas-y ɓeɗo sukaɓe tokosɓe ɓeɗo jalti école aji hande janggoyani ɓeɗo foof janggata holko haɗi ɗumen janggude ngala ndiyam ko jaari jinnaɓe munen ngala ndiyam ko calli guinori ngala ko looti so tawi nokku ala ndiyam holɗo faya so nokku ala ndiyam holɗo faya kala ɗo ndiyam ala cellal ala nde tawno kala ɗo ndiyam ala laaɓal ala ɗo hande e bondji waly 21e siècle cangol ngol fof ko sukaɓe ɓolɓe neni ɓeɗo fof ko fonnoɓe janggoyde ɓe fof janggoyani mbawa janggoyde saabu jinnaɓe munen ngala ndiyam ko jaari ngala ndiyam ko looti ngala ko guppira kañumen so pini ngala hay ndiyam ko ɓufti gam yaade école on est où holto wona mone de ene waɗi e mon wiyoɓe laamu ngu ko laamu fulɓe ko laamu haalpularen ko pullo laami e mone de ko fulɓe hande daroto ɗo e ɗiɗo calli ene ngabo beele ne jara ndiyam on est où holɗo wona oh voilà tinuɗe ha wadde moon janggude ono foof il faut janggon guitton e jinnaɓe mon e ɗeɗo caɗele gandon wona ɓe wonɓe ɗo cafan toon caɗele mon sato ndiyam nena dari ene maaha kono forage asaka donc ɗum ko funtude jinnaɓe mon yo gotanɓe yo balluɓe haaɓe laamo ɓe goppa on oɗon karma e ɗiɗo beeli te ko pourtade kon fonnoɓe hande janggoyde voilà ɗum noon avec Winndere-tv la yeeso laawol. Thank you.